e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe union des peul fulɓe tv wimon ɓoyta garen e nouveau ji men émission ngaji baɗɗi nafoore e studio men baɗɗo fayida woni union des peul fulɓe tv. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko 100% pulago ɗo union des peul fulɓe tv pulago hanki pulago hande. bandiraɓe tedduɓe alaɗo keddotodiri sénégal e nder afrique min jaaha fouta jolof ha ɓundu ha kalta ɓiɗɗo pullo min lelade tan inchallah bisimillah min jaa toon mbaɗi hen reportage uji e union des peul fulɓe tv. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe jolfo ɓe mbi teppo teppo mo goni yurede ɗum noon waɗi poɗɗoren émission men baɗɗo fayida woni union des peul fulɓe tv. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ɗo tan union des peul fulɓe tv bisimillah chaque alarba e chaque inchallahu taala samedi inchallah eɗen jogui ɗo émission ngaji men baɗɗi fayida. eɗen ɗon jogui invité du jour woni face à mouhammad nasrallah, eɗen jogui ɗo culture général, eɗen ɗon jogui oko witte kaw diine men bisimillah ɗo tan union des peul fulɓe tv. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe min ɓoyta garen e nouveau men programme ɗum noon bisimillah kale amen union des peul fulɓe tv. ɗum noon togo wat feere jaa facebook walla jaaha youtube mbaɗa tappe fulɓe tv, sa yi fulɓe tv tan ma andi chaine amen mbaɗa abonné bisimillah kala programme garɗoma ɗum ɗo yi. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe eɗen jaaden sponsor men baɗɗo nafoore woni al ansar womo haajiron groupe e jeeri télécom bisimillah goni sponsor uji men préféré. ɗum noon al ansar womo haajiron groupe, al ansar womo haajiron groupe bandiraɓe tedduɓe agence immobilier vente de villa et de terrain bandiraɓe vente de voiture 1er mai et 2e mai ɗo e al ansar womo haajiron groupe. sika yiɗi jokkodira men waɗa 77 895 25 55 inchallah bisimillah ma dañ ko labma bisimillah. ɗum noon bandiraɓe teddu ko guiɗmon sehel moon mouhammad nasrallah sa ɗimne waɗɗas ɗo union des peul fulɓe tv fadde amen e l'union des peul fulɓe tv bisimillah mon ɗon taw émission ngaji dokɗi baɗɗi nafoore bisimillah. ɗum noon bandiraɓe ha yesso ko lawol waɗen kooti somali